Fulfulde laatake wolde jeynitiinde, waawkiniinde haa sappaago. Nde heɓani kala tagdi fuu noni sapporte, ndabbawa, ndiwri, futungo e lutto kare kuutinirteeɗe ɗe keɓaaka inneego. To huunde sappaama, koo daa nde innaaka, a waawan nonningo innde maare. Koo ngam Fulfulde nden e nde ngakkiri tindinol e cappol cenndiroowol hakkunde debbo e gorko boo. Ɗo naa ɗum tampere. Ɗum waawkinaare haa teddingo debbo on. O rokkite haqqe ɓii aadamaaku maako bana gorko. Nde nii banni kam, geɓe aaƴanɗe faddaago haqqe ɓiɓɓe Aadama ɗe'e, to ɗe kirlitanno teddungal ngal Fulfulde rokki debbo, ɗe ndokkanno nde haatummeere manoore, nde meete laamiinde boliiɗe, to nii aaƴo maɓɓe ngon laatake goongawo kam. Iga ɗon ekkitorooɗen e maajum haa teddingo ko hori fuu, banno wolde waawkiniinde nde'e teddinira. Pelle inɗe. Pelle inɗe taweteeɗe haa caltuka Aadamaawa ɗe 24. Kanje ngoni ɓe, nde, ndu, nge, ngo, ko, o, ɗe, ɗi, ngal, ngel, ngol, ngum, ɗum, kal, kol, ki, ndi, nga, ngu, ɗam, ka, kon, koy. So tawii en cappoto, sey pooɗen walla cattiniren e huutinirgo alkule laaɓɗe durtaaɗe walla ɓilen alkulal kojombowal hakkunde maaje. Yeru, mbi'en nagge ngee walla nagge nge'e. So en tindinan boo, kuutiniren alkulal laaɓngal daɓɓal. Yeru, nge noore, nge rimare. Ndaarten ma yoga tindinooje paamtinooje en no inɗe ɗen peddirte. Yeru, Jawmiraawo, neɗɗo, malaa'ikaajo fuu feddirte o. Yimɓe, malaa'ika'en boo peddirte ɓe. Ɓurna ko ragginiraa du e ru fuu feddirte ndu. Yeru, suudu ndu, waandu ndu, sawru ndu, lewru ndu. So tawii innde huunde ragginirii de e re, nde feddirte nde. Yeru, huunde nde, ƴolde nde, hoore nde, hayre nde. To al tawaama haa ragare innde, nde feddirte ngal. Yeru, jaawngal ngal, leggal ngal, ƴommbal ngal. Innde ragginiraande di e ri feddirte ndi. Yeru, lesdi ndi, mboodi ndi, njumri ndi. So tawii innde ragginirii e ol, feddirteengol ko luuti ñalawol, feddirteekol walla peddirteekol kol. Yeru, layol ngo'ol, laawol ngo'ol, loocol ngol. Keewal timminirteengal alkulal e feddirte ɗe ko luuti yimɓe. Yeru, gese ɗe, gure ɗe, leɗɗe ɗe. Keewal ngal timminiri alkulal i feddirte ɗi. Yeru, na'i ɗi, colli ɗi, peɗeeli ɗi. To huunde dullaama walla soomaama, nde feddirte ɗum. Teelal pamɗitinaangal feddirte ngel. Yeru, ɓinngel ngel, biigel ngel, cawel ngel. Keewal pamɗitinaangal feddirte koy. Yeru, cuuroy koy, paɗoy koy, layoy koy. Teelal jawnaangal feddirte ngum e kal, yeru, ɓinngum ngum, ɓoocawum ngum, collahal kal, ñihal kal. Keewal jawnaangal feddirte kon, yeru, ɓikkon kon, mbaalkon kon, ñuukon kon. To huunde mawninaama, nde feddirte nga, yeru, cuura nga, mbaala nga, ñiiwa nga. Keytoroɗen e ko keɓɗen nder fito ngo petle inɗe, ko heɓaaka inneego walla naneego bo, ndenen wurtaago deftere yeɗinoore fulfulde nden, ndego goɗɗum ɓesdete. Taa ngoyten bo fulfulde Adamawaare on wolwana. To en kootani caltuɗe goɗɗe, en tawan e woodi ko feddirte ba, ngi e li.